assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama kadi on beltanama no fewi moni kala to wawi wonde e wonirde eɗen ɗo henna so tawi on di caggalam ɗo oɗon gandi gonɗen ko grand théâtre hande noon eɗen gandi ko 40 ans oɗo dande leñol hay goto watta on présenté nde wonno eɗen gandi o waɗi ɗo henne golle paadidinde ha tenti noon e ɗemgal meɗen ala photo nawani ɗum hande noon ko hande woni anniversaire makko jammo pulago so tawi on ƴeewi caggalam tan on jiyat ko yooɗi ñantuɗe jooɗi machallah ɗum noon aɓaɗa andi hande kom haydara weeɓata ɗum noon Sara koko mbiɗa e 40 ans dani leñol musiba ko weltanadema tan haala pulaar ne mbiya ko so neɗɗo wi so haalata ko haalano famɗo ko haali a haali haala ka foof 40 ans dande leñol yimɓe fof machallah leñol ngol foof nana fadi ɗum mi wiyata leñol ngol ni mbiyen ko monde entier nana fadi ɗum par ce que ko hunde wonde fayida par ce que ko ɓooyi paranede vraiment ɗum noon hande machallah eɗen mbiya onon fof yon gaare keewal machallah garon ƴeewon oɗo jamma pulaago baɗɗo fayida Windere TV wi on ha yesso ko lawol noonu tigui Windere TV wi ha yesso ko lawol no Sara Ba wini te eɗen gandi eɗen jewnuno Baba Beydi Mal gorko mo Doyra eɗen ɗumdunomo no fewi ɗum noon bandiraɓe jamma o haydara weeɓata inchallah joni joni min naata nder ƴeewen ko woni toon ko Oumar Gorkudi min e moɗon e Windere TV ha yesso ko lawol ɗum noon jehen nder en natan toon كبر الراجل كبرات بين ابيض ngaruɗen koye délégation Moussa Basso eɗen gandi ko baɗaɗo invité nder ɗo mana gandanɗa hoore maɗa e grand théâtre tawi eɗen gandi noddima ko Elhadji Ba Beydi Mal ɗum noon Mama Djimére holko mbawɗa settanade rendo ngo onon bandiraɓe sehilaɓe min calmini goto fof innumi yetto ɗum o arɗo ko délégation Moussa Basso Moussa Basso woni oɗo gorko ceerɗo jontaɗo o déplace ko wonɗo ko fof ɓe gummi ko Nouakchott ɓe gummi ko Hunare ɓe gummi ko Waali ɓe gummi ko Magama ɓe gummi ko Babaɓe ɓe gummi ko Mbagne fof ne hawruɗo en nde wonno noon ko gorko ceerɗo ko saabu makko tammin déplacé omo jeeri ɗum omo jeeri ko ɓuuri ɗum ko baɗiraɗo moƴƴo ko miñiraɗo moƴƴo ko ɓiɗɗo moƴƴo baɗɗo fayida momin jawaki min kutaki so ɓuurin ɗo kadi min jahat hayso wi ko France mi bamma ɗewinomo min jarantama ƴeewde visa e min jaa France min gabbo Moussa Ba o en beltanima Moussa Basso e délégation mum en beltanima Oumar Doro Koumé mo ganduɗa golle mum labtude weeli ɗofti tan ko cuusɗo weeli wallu tan komo Allah walli min mbima Seydou Sow ñalawma ma o waɗi fayida jamma ma o waɗi fayida o nootimo inde makko ɗo jamma o nooti inde mum ɗo hawri ko Allah ne nodduma aɗa nooti inde ma guila ɗiɗo ñalawmaji garani wona ɓiɗɗo fof jibinaɗo rokke teddugal fuutankagal wona ɓiɗɗo fof jibinaɗo rokke teddugal ndimago Allah wallima alhamdulillah rabbil alamin Allah duuɓima capannayyi timmani Allah hokkimo teddugal aɗa tedde guiri banden Allah hokkimo teddugal aɗa tedde guiri fuutankoɓe paama noon oɗo souvenir hande mo dañƴa wona ɓiɗɗo jumo baɗo no mbaɗani fof Allah rokkat ɗum ɗum ɗo hokkanimo ɗum ɗo jawdi ndi rokkanimo ɗum moƴƴere nde rokkanimo ɗum wawde nde rokkuma ɗum ko jeeɗu Allah e teddude e jokkude enɗam e bandu men nde ko dañƴa ko aɗa rende sa yiyama teskama eko faade duuɓi capannayyi Baba Mal walla duuɓi capannayyi Dan Leñol andu ngal ɗo teddugal kam idima ko dokkeɗa ɗo ko heccuma hecci kadi ɓe gonduɗa ɓe eɓe garduɗa ɓe a yonni a moƴƴini kono amin jaara banden ɓe amin jaara Grand Saw mo ganduɗa kuppor biye mum guila Paris ha Dakar wi kala golle ɗeɗo puɗɗorto fuɗɗoto koye dow mum gasata koye dow mum eɗen jaara délégation gommiɗo Nouakchott woni Mama Djimére e wondude Souleymane Déme e wondude bandiraɓe rewɓe moƴƴuɓe ɓe eɗen jaaraɓe saabu holɗum
wona neɗɗo jiida e neɗɗo daña teddungal ara sibabude mbeɗa jiide ma addiɓe ko haɓe jiide ma addiɓe ko haɓe jiɗodiri ma addiɓe teddungal ene sakki hakkude moon sa noddiɓe notama minen noon mataw komin yimɓe ɓe ganduɗa arɓe settade holi an arɓe settade hol ñalawma arɓe settade hol hangde ma arɓe settade ñalawma janggo somin kawre neɗɗo wi min jiima e télé naggam min mbiya min ɗoftino ko gorko ceɗɗo min mbima Seydi Sow min mbima Seydi Diop amin ñagonoma Allah yo teddungal ɓooye jungo ma en mbi bisimillahi rahmani rahim yo Allah hokku men kadi gasnito alhamdulillahi rabbil alamin Allah eyyi ko adda tan dusde baniraɗo gorko mo daɗaka hay saaha goto andi dewol mum andi gorol muɗum wawi yidde wawi tabitinde saabu neɗɗo ne wawi yidde taw wawa tabitinde omo wawi yidde omo wawi tabitinde omo andi kadi yidde holko firtata omo andi guille ko firtata min ñagoto noon an joomam joom bawɗe sago guiɗo sago kañum yo Allah hokkuma sago makko ko yumma ko haɗa ko bamako haɗa ko yaro kanko rokka ɗum yo Allah suur huno ko yitere yo Allah teddinmo yo Allah suurmo yo Allah huurmo ha go fof heeƴa hen hande kay so tawi neɗɗo ummi min gummima Mauritanie Sénégal ɗo ɗemɗe fof kawriɗo leyɗi ɗiɗi fof kawriɗo minen fof min gummi min duusa ko gorko ceɗɗo eyyi gorko testo gorko ceɗɗo kadi ko belɗo duus saabu kanko o hulani woni duus komo hulani eyyi gueɗɗe fof peewi jooɗi tugu guiɗa gummiɗen hunare ha ñalawma hande o koye weltare tan e beelam mawɗo gonɗen eyyi ha Allah waɗi noon ha hande o en gaari eɗen jiiɗi wadde face à face e Baba Maal to Grand Théâtre délégation ari yooɗi eyyi wallaɓe rewɓe nani gaari ɓe ñanti ha jooɗi eyyi fuutagal ngal fof no feewi eyyi gorko ceɗɗo o hande minen min dañi wone eyyi ko woni momin cohlatno min dañi wone saabu gorko ceɗɗo ko belɗo duus ko mbaɗɗo fayida saabu o hulani eyyi sa duusi neɗɗo ma noon mo hulani an ɗa saago a weltoto donc beelam mawɗo ne natana min émotion kewɗo ara men ha so tawi min jiiɗi haalde ga e oɗo gorko ñaam golleji makko parfois min gandani ko min kaala to min mbawi fuɗɗorade min mbawi wastorade ani weeli merci vraiment hande ko weltare tan weltare dusde hande miñiraguel men gorko ceɗɗo mo ganduɗa hoorema haala mum wawa haalede ɗo ene gasata machallah min gummima min gaari teddungal min gaari e ko feewi e ko yooɗi min gardi koye délégation bawɗo mo fayida minen min gummi ko Nouakchott mboɗo wonde mawna wiye Mama Djimera e Fati Diop ene wonde Coumba Diop minen gummiti Nouakchott min gaari délégation mawɗo kadi min mbawi tan ko hande ko jamma beela hande jamma oɗo ko jamma mo ganduɗa hoorema ko jamma mo ala ɗo min payi ɗum par ce que hande ko weltare emin belti Moussa addi min ɗo e Dakar itti min Nouakchott addi min ɗo e Dakar kadi Moussa min mbawa haalde haala moƴƴere mum kadi Moussa hande kala ko ummini caggal Allah caggal mum emin keewi caggal makko par ce que ko gorko belɗo dusde gorko belɗo yiidirde gorko belɗo cuusɗo mo ganduɗa hoorema sa reewi mum a hulata sa yi ɗum kadi a hulata ene ñammina ene yarna ene waɗa n'importe quoi kadi Moussa hande min mbiya ɗum tan ko yo Allah jundu balɗe makko moƴƴinde battane makko emin ñagono ɗum Allah yo Allah rokkum ɗum ya barke inde Allah jarama on jarama weltare mawde wonande en goɗo rendo argo dusdirde meɗen 40 ans dande leñol mo Baba Baydy Mal ene teddidir moɗen lettre oɗo délégation fuura foni ɗo rawa wargo noon puɗɗorɗen Ban Samba tottanma babaɓe Mbotto Waali Jantang Sinthiane Padalal garen Unare Ndendori naaɓe nanɗo Siwe naaɓe nanɗo Jowol naaɓe nanɗo Ndar naaɓe nanɗo Tareji naaɓe nanɗo eyyi ɗum ko mention spéciale Paris la France Dakar Jali Diop ceerno men guiɗo men sehil men Yero Pata Sow waɗini en ngal ɗon teddungal o wi Moussa Basso so tawi diɗɗal dande leñol teddinirima ko foti ɗum ɗo 40 ans de dande leñol a yahata goto a telata goto kala ko nangu noon woppat mi ara mi dardo e ma kene haale kalden kene wadde mbadden donc noon
Allah jarama on jarama duuso ngo yoodi duuso ngo fayidini duuso ngo yubbi en mbawa gaynude noon en kalani sababu mo yettani sababu ya yettude Allah hono sababu meɗen e ɗum ɗo e ɗeɗo gueɗe ko Dande Leñol Sy mo ndendore Kadiam Dande Leñol Sy sawande mo sawani gacce cawɗo ceddungal cawɗo tamodiral cawɗo jokkere andam cawɗo muñal min beltanimama Fulan
Merci. Merci l'Afrique. Merci le Sénégal. Merci la Guinée. Merci le Mali. Thank you.